mbimi koreji wanndiraaɓe fulɓe waktu foti numton peerton ji'on sabu noon candidat o e Bassirou Diomaye Faye no woni serrére no woni maccuɗo meɗen en mbat feere jagguiranen ɗum no feewi sabu seeɗi laamu o ma daƴ kala ɓoggol kumnugol enen ma daƴ ɗum waɗa feere ha gaynaka ka neɗɗo nafaro ɗum waɗa feere ha awowo o nafaro ko awi ko waɗa feere ha ndemowo o nafara ko remi ko ha sukaɓe meɗen ɓe natta dog ɓe jaha Espagne ɓe maya a geejuji itta kas sukaɓe wonɓe kasoɓe fof yaltinaɓe toon ɓe koreji ɗi eskuji ɗi ɗi ganduɗa tan mettere tan ɗum woni sabu ɗumen ɗiɗi kaso wonɓe ɗumen ɓe maayi Allah waɗa feere dañen laamu kese laamu guuɗi